ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فيا عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɓaawo yettugol e Allah subhanahu wa ta'ala, e newnaɗo e jikku e nde nokkuure jeyaade nokkuuji makko. Ɗum noon miɗen yetta mo boy, e toro Allah subhanahu wa ta'ala, e jam sani yurmeende. Ɗum noon haray, no anndirɗen noon, Allah subhanahu wa ta'ala no arsike en seenagol ɓe karamokooɓe ɓen ɗo fii da'awaaji ɗin. Haray hiɗen wiya ko bismilla maɓɓe, ko tooli maɓɓe. Haray ene tawde ko jemma ni, en alaa e ɓurde tarjama on. E suɓanke mawɗo mo anndanɗaa hoore makko, hittuɗo, moƴƴa, mo himma jillam, e darsu ko wiyetee al akhlaq. Moƴƴintingol jikkuuji ɗin, ne'a, no hannde juulɓe ɓen no ɗuuɗi, kono jikkuuji ɗin mo yiɗaa o, mo golliduɗaa o, a yeeyata e makko. Ɗum noon, haray no witti moƴƴa noon, en mbiya yo Allah subhanahu wa ta'ala newnan en mawdu o mo ara, inchallah. E waɗana en barke ko yewta kon, waɗana en alladina yastami'una al-qawla fa yattabi'una ahsana. Ɓen yimɓe na, jettotooɓe yewtere, ƴetta ko moƴƴude, nafitora. Ɗum noon, haray en wiya bismilla maɓɓe, falyatafaddal mashkura ya Cheikh. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray ko adii ɗo fuɗɗaade, kala faalaaɗo winndude lamnde, no woowirɗen noon, haray en winnday. Si tawii ɓe yewtii haa ɓe gayni, waɗude en pause. Ko e nder ɗon laareten janngen lamnde, holliten kala ko jogiɗen ko hollitete. E jaabano en lamnde ɗen, inchallah, waynondiren. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Adde mo huɓɓi, adde mo ara mo débranché mo. Ɗo aɗa jogii ɗo kam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد؟ هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا؟ صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على نعمة الإسلام، وكفى بها من نعمة. ثم الصلاة والسلام على سيد الأنام، سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله، وعلى آله وعلى صحبته الكرام والتابعين لهم بإحسان إلى يوم لا مرد له من الله. أما بعد، أيها الأخوة الكرام، الآباء والأمهات والأساتذة الأجلاء، أيها المشايخ الأئمة، دعاة، الكريم، أحييكم جميعا بتحية الإسلام، وتحية الإسلام هو السلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, neeniraaɓe an, baabiraaɓe an, karamokooɓe an, koohooɓe tedduɓe, no wonani mi teddungal mawngal e welo welo tiiɗuɗo nde mi tawdetee e mo'on e oɗo nokku tedduɗo, yeeso ɗee ɗoo geece tedduɗe, ɗe Allah subhanahu wa taala naɓɓiniri peewal e liimaan e kulol Allah. Tawa kadi woni sabu jonnde nden, woni sabu tummbondiral ngal, ko fii yewtugol fii ko Allahu Laamɗo subhanahu wa taala tagiri en kon sabu mum. Ɗum woni jonnde teddunde kadi, jonnde waɗaande barki kadi. E maanaa nde jonnde nde jooɗiɗen ɗo fewndo ɗo, e nder aduna on fof makko, alaa hay jonnde wootere ɓurnde nde ɗo teddude, ɓurnde nde ɗo yiɗeede ka Allah, si wanaa sifa mayre kadi. E zamaanu men ngun ɗo fewndo ɗo, jonnde ɓurnde mawnude, ɓurnde teddude e jonnde aduna Allayankooje ɗen, alaa ko ɓuri ko wiyata ko l'Assemblée Générale des Nations Unies. L'Assemblée Générale des Nations Unies. Hitaande kala hitaande, chef de l'État ɓe membre Nations Unies on fof, ɓe tummbondira e New York. Ɓe yewta fii problème ji aduna on. Fewndo ɗo e zamaanu men, alaa jonnde mawnunde tele mo sengo aduna on haa hewti nden. Hay si tawii ko sifa nden ɗo wuure jooɗaa ɗon ɗo nii, nde jonnde men ɗo ɓuri. Waɗi noon, jonndeeji ɗin hino ɗuuɗi, no woodi jonndeeji ɗi Allah subhanahu wa taala haɗi julɓe ɓen tawegol. Nano wi'a, "Fala taq'udu ba'da dhikra." No jooɗoo e nooneeji jonndeeji goo. Taweede sifa ɗum ɗo, ɗum ko yiɗeede ka Allah subhanahu wa taala, ɗum ko suɓeede. Tawegol sifa nde jonnde. Nde yetta mo kanko Bajjo Seniiɗo o, e dow ɗin neemaaji makko ɗuuɗuɗi, ɗi tawata ɗi waataako lintaade. Woodi yoga e aayeeje Qur'aan, ɗe Allah subhanahu wa taala addi ka suuratu Ibrahim. O mofti ɗon denndaangal moƴƴereeji makko ɗin fof ɗi o waɗani ɓiɓɓe Aadama ɓe fof, himo ñokki e ɗen aayeeje ɗen. Kono ka aayeeje ɗen lannoyta ɗon ko o wi'i, ko o waɗani en kon sen limii, en waawataa anndude no foti. E wi Allah subhanahu wa taala daali noon, e koncanay woni, bi maana hunjiiɓe ɓen Qur'aan, annduɓe si mi janngii aayeeje ɗen ko honto ɗe woni. E koncanay woni, ɓay naa ko woni mawɗo woo. Si ko mi janngude en aayeeje, mi fensita ɗe, ƴettay ko haɓɓii ko haaldude e yeewu. Wono iwi ka Allah daali ɗum, "Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa anzala mina as-samai ma'an fa akhraja bihi mina ath-thamarati rizqan lakum wa sakhkhara lakum al-fulka litajriya fil bahri bi amrihi wa sakhkhara lakum al-anhar wa sakhkhara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibayni wa sakhkhara lakum al-layla wan nahar wa atakum min kulli ma sa'altum." Ɗen aayeeje ɗo, ɗe accaali hay e huunde ko Allah subhanahu wa taala waɗani en e fof no mofti ɗon. Ko ɗum woni so o wi'i, "Wa atakum min kulli ma sa'altum." jogitaaki. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Innal insana la zalumun kaffar. Allah daali ka anngal argol e aayeeje ɗen firsita ɗe haa ɗe ƴetta tampe kon. O wi'i, "Wa aataakum", o jonni on, "min kulli ma sa'altum." Kala ko lanndiɗen mo kon fof, hatonjinɗen kon fof, ko toriɗen mo kon fof, o wi'i o jonni en fof. O wi'i, kono non, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Si on limii neemaaji Allah ɗi o jonni en ɗin, ɓe waawataa huɓindaade ɗi, ɓe waawataa anndude ko ɗi jelu. C'est-à-dire, Allah subhanahu wa ta'ala wi'aali, "Wa in ta'uddu ni'matallahi lam ta'lamuha." "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Tuhsuha e ta'lamuha no serti. Allah wi'aali si en limii neemaaji Allah ɗin en anndataa ko ɗi foti. Ko si ɗi mooɓaama, ɗi addaama, wi'aama hino ɗi ɗoo ko ɗi fow nii, en waawataa limude haa lanna. En limay haa maayi, tawa en fuɗɗaaki. Si goɗɗo okkorii ma ɗoo jooni buuɗi, a wi'a, "Buuɗi okkorɗaa ko yonataa ko ɓanndi." O inni, "Awa limi, limi jonno maani." A limi ñallal ngal fof, a limi yontere, a limi hitaande, a limi hay jaga ko ngalaa lannude ren. Haray ko fof ma ko wiɗaa ɗum ko waɗi kono ɓanndi. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ko fii kadi si aaya on nani kodi, "Innal insana la zalumun kaffar." Hadhihi siyaghun mubalaghatun inda al-ulama, bi ma'ana no woodi piiji e nder nde Alqur'aanaare, yoga e gannde ɗe neɗɗanke haani janngude, o waawa ɗe, o faama ɗe, non so wi'aama firude Qur'aan. Innal insana la zalumun kaffar. Aslu on ko innal insana zalimun kafirun. Zalimun kafirun. Zalimun kafirun ko woni la zalumun, woni siga mubalagha. Woni kaffar kadi, siga mubalagha. Yani, ko si tawii ɗoo jooni, neɗɗo torike ma ɗoo jooni 1000 francs CFA, a okkii mo. O, bi maana, on fotti ɗa, a hiwrike mo, o hiwritaaki ma. Ay, a sikkataa ko on ɗo ki 1000 francs ɗo jooni. Kono, si tawii kadi on gooto mo okkuɗaa 1000 francs, woni kiikiiɗe, a okkii mo 100 000 francs CFA. Woni janngo muuɗum, a okkii mo 1 million francs CFA. Faɗɗi janngo muuɗum, a okkii mo 10 millions francs CFA. Anndi ko okkuɗaa mo ko ɗuuɗi. Jooni non, si tawii a fotti e on haa gasi, mo wondi e yimɓe ɓe fof waɗi juuɗe ɗiɗi hiwrike ma. Kanko o wuccii ɗaa o yehi. Noone no wi'irtaa mo dolli, noon no ɓuri. Si tawno ko 1000 francs ɗum okkuɗaa. C'est-à-dire, ko ko o dulli ko ɗuuɗi. Ko ɓiɗɗo Aadama o dullani Allah kon e neemaaji ɗi ɗuuɗi haa tawi maa wona la zalumun kaffar. Maa siga mubalagha jokka e dullaango makko ngo. Zalumun kaffar. Musidɓe julɓe tedduɓe, miɗo yetta mo kanko banndu seniiɗo o, ɓe juula e Rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. E tawtere, hay huunde o ɗaɓɓiraali en, kanko Allah, so wonaa piiji ɗiɗi. Si en waɗii ɗin piiji ɗiɗi, haray o jonni en garanti. Kala ko wiyetee lette, kala jiiteeji, yiite jahannama ɗi nanɗen innde mum, ɗi o tagi ɗen fof, haray o jonni en garanti, en naatataa heen. Ƴetten Qur'aan. ماذا يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم. Anni kuɗi alaa. Kala problème réglaama hakkunde men makko. Sappiiji ɗiɗi bet. Allah daali, ko honɗum o dañiri haaju? Ko honɗum Allah dañiri haaju e lettugol on? Si tawii on dullanaali, on yettii, on gomɗinii. Jaka si en yettii Allah, en gomɗinii mo, o lettataa en. Si en rekonisanii mo, en annditanii mo neemaaji ɗi o waɗani en ɗi, en hoolike mo, en gomɗinii mo, o wi'i o lettataa en hannde kadi. ماذا يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم. Ko honɗum Allah subhanahu wa ta'ala dañi haa e lettugol en, si tawii en yettii mo, en gomɗinii mo? Jooni, kalkilanon hoore mum, miijitoɗon, ko fii honɗum Allah lettirta en? Ko honɗum waɗɗen mo? Ko honɗum e programme kafiduɗen haa o monanoo en? En ƴamidaali mo ko gootum. En kafaa ngesa, en kafaa julayaake. O alaa ɗo ɓiɗɗo, sakko wona ko ɗum ɗuura. O alaa ɗo leydi, o alaa neene, o alaa baaba. En kafaa hay huunde, honɗum marduɗen e makko programme ko monoral? Hay fus. Ngal dewal ngal o wi'i e rewu. Emo jogii multimilliardji tagefuuji makko. Wonni mo rewde. Allah daali, تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن. An anndi no ɗum foti? Ko jokki no wiyande mo subhanallahi ko. Fii an a wi'aali, ɗum ko ɗam wontuno. Ko ɗum waɗi eɗen haani mo yettude, e yettii mo. Haray yewtere men nden no yiiloo faade e ko wiyetee husnul khulqi, moƴƴugol jikku. Moƴƴugol jikku, ɗum no e français, la noblesse de caractère. La noblesse de caractère. Maana moƴƴugol jikku. No gasa ɗo yimɓe wi'a, "Ah, min ngara wadde jonnde, miɗen sakkornoo ɗo Oustaz Taïb. Ɓe yewta min fii darngal. Ɓe yewta min fii sukaaɓe, fii dewle ɗen, fii jommbindiro, fii ɗum ɗo." Ɓen no ɓe yewtude min fii moƴƴugol jikku. Ɓe sakkornoo ɓe mawɗo dolnuɗo ɓurɗo oɗo. Si tawi Allah subhanahu wa taala moƴƴike e an, o arsikii lan développugol thème on no haaniri, o moƴƴike e mo onon kadi, o arsikii on nanugol faama ko moni wolde. On taway lislaamu on fof, ko ɗaɓɓaa e lislaamu on ko fof hino e nder moƴƴugol jikku. On taway ko fii yo jikkuuji ɗin moƴƴu woni ko addi diina kan. On taway yamaruyooji diina kan fof, tugaale lislaam ɗen, ɗe fof majji ko fii yo jikku on moƴƴu. Ko waɗi non oɗo tagaa, oɗo ɓiɗɗo Aadama, qui nous sommes, l'être humain que nous sommes. Enen ko tagaa ko ɓiɗɗo Aadama o. Si en ndaarii mo kanko neɗɗanke ɓiɗɗo Aadama o, en janngii mo, en anndii ko o hombo, ko honɗum o moƴƴiniraa, ko honɗum hawtidi woni mo. En taway kanko ɓiɗɗo Aadama o, alhaali makko on hawno ko huɓɓinoo haa feƴƴiti jeero. Si o luggirii e noone no o tagiraa ɗum e ko woni e makko kon. Si tawii ɗum lootaaka, laɓɓinaa, moƴƴinaa, fewnaa, waɗaa e laawol, o wontay tanaa, o wonta kasaara, o wonta albalaawo hoore oɗo planète Terre, ndee ɗo leydi. Kala tanaa, kala albalaa waɗɗo hoore ndii ɗo leydi, numéro 1 wonta ɓaawo muuɗum haray ko tagaaɗo woni ɗo enen. Ko enen. Ko ɗum waɗi si Alqur'aanaare nden wi'i ko ɓuri wonde dangereux, ko ɓuri hulɓinaade e nder denndaangal ko dindi e hoore ndii ɗo leydi kon fof, ko tanaa on ɓuri hulɓinaade. Aamini maamini ko o tagaa wi'etee ɓiɗɗo Aadama, ɗum Qur'aana yeeti en. Allah daali, "Inna alladhina kafaru min ahli alkitab wal mushrikina fi nari jahannam." Allah daali, "Ulaika hum sharrul bariyati." Sharrul bariyati. Ɓe yimɓe yedduɓe, ɓe tata, ɓe tafaaki, ɓe moƴƴinaaka. Jikku on moƴƴinaaka, jikku on moƴƴaaka. Allah daali ɓen ɗon on, hiɓe ka nder yiite jahannama. Hiɓe ka nder yiite jahannama ɓen ɗon on. Allah daali, "Ulaa'ika", ɓen ɗon non, hum, ko kamɓe woni sharrul bariyati, ko ɓuri bonde e njorndiyanke njorndi. Al bariyatu min al barri. Al bariyatu min al barri. Al barr ko ɗum wiyetee njorndi. Ko piiji ɗiɗi woni e planète Terre. Cette planète Terre est composée des océans et des continents. Bi maana ko wiyetee ko njorndi, bi maana ko leydi ndin, ko woni ka leydi ɗo. Kala ko woni ko leydi, ko barru wiyetee. Woni leydi fof ko barru. Leydi ko barru. Ko lutti kon ko ndiyam, ko al barru wal bahar. Fi zulumatil barri wal bahar. Jooni noon, kala ko jindi, Allah taala, ko jindi e hoore leydi ndin ɗo, ko fof ko ɓuri bonde ko tagaaɗo mo jikku mum moƴƴaa. Eɗen anndi fintooje ɗen ko ɗo woni daasaade. Ɗen anndi bonooji ɗin hino ɗo, ɗen anndi buutooji ɗin no ɗo. Ɗen anndi nokku ƴertere no ɗo. Eɗen anndi bombe atomique no ɗo. Ɗen anndi sarde combat ka barno no woni. Tagaaɗo mo jikku mum moƴƴaa, Allah taala ɓuri bonde sarde combat walla e bombe atomique, e nucléaire, e kala ko jindi ka hoore leydi ɗo. Est-ce que oɗo hatonjinaa e tafeede moƴƴinee fii yo aduna wonu e jam? Nde Allahu Lanɗo subhanahu wa ta'ala moƴƴinnoo on nature, oɗo aduna mo yeeso. O moƴƴin mo, o laɓɓini mo, o waɗi pelle, o waɗi canɗi, o waɗi leɗɗe, tawi atmosphère on no moƴƴi, piiji ɗi fof no moƴƴi. Tawi ko hundi tanaa mum albalaawo ko bonnitata ɗum ɗo fof, wonta catastrophe, wonta problème, ko tagaa. Ko ɗum so wiimo, "Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha." Bonnito ɗum e moƴƴi. O tagaaɗo mo feewaa, o tagaaɗo mo alaa jikku moƴƴo, o dari, o soppi leɗɗe ɗen, o sunni, o moƴƴini usine, o moƴƴini gaz, o transformi nature on, o créé ko wiyetee pollution. Leydi ndi sofi, ndi wuli, heɓi ko wiyetee le dérèglement climatique, maa ɗum l'échauffement planétaire, yiltoyi, cuddi ɓusɗo ɗum mema dérange aduna o hannde kadi ko adda ka wonde ɗo alaa e jam hannde kadi. O yiwino ka wonno. Ko conséquence ɗum woni ko ndiyam ɗam naatata ko, ko leyɗe ndimboto kon, ko ɓuuɓata kon haa feƴƴiti, ko wulata kon haa feƴƴiti, ko remuruuji ɗi ronkata moƴƴude kon, ko junngo ɓiɗɗo Aadama on. Mo feewaa, mo tafaaki on, ko on bonni ɗum. Ko ɗum waɗi si Allah daali, "Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas." Kono ɗum nanaali. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri. Bonondaaji ɗin, ɗi feeñi ka bahar. Ɗi feeñi ka ndiyam, ndiyam ɗam naati, liɓi cuuɗi, liɓi étage ji, sifa ko tsunami wanno. Leyɗe ɗen yeeƴike dimbike, étage ji yani. Éruption volcanique waɗi, yiite, giiteeli huɓɓi, keñi waɗi, ɓangite ɗuuɗi. Tanaaji ɗin ɗuuɗi ka bahar, tanaaji ɗin ɗuuɗi ka ndiyam, tawi ko bima kasabat aydin nas. Tawi ko faggiti juuɗe yimɓe ɓen, enen, golle men non. Problème ji ɗin no ardira nooneeji ɗiɗi. Ɗi fof majji, ɓiɗɗo Aadama mo feewaano ɓaawo, mo alaa jikku no ɓaawo. Imma hara ko direct, transformugol nature on haa gasi créa ɗi gaz, créa ɗi usine, moƴƴina ɗe bombe ji ɗi tanaaji. Maa ɗum ko daragol fewta taguɗo on, yedda mo, dartoo mo, o tikka, o accita lette ɗen. Fof mum ko enen. Ko parce que o aaya arano mo mi janngita, "Zahara al-fasadu fil barri wal bahr." Ɗum noon ko boneeji ɗi anndanɗaa hoore maa ɗi tawata ko juuɗe yimɓe ɓen waɗi, tawa ko usine ji piiji ko ɓe soppi, ɓe transformi nature on kon, ɓe dérange. Kono aaya goo kadi no toon, "Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir." Kala ko heɓi on e tana, e nambara, ko onon faggitini. Tawi mo acca buy, si tawno ko waɗde wo yottotono alaa e manni. O accay haa neeɓa korija seeɗa. O accay haa neeɓa korija seeɗa. Musidɓe julɓe tedduɓe, est-ce que oo ɗoo tagaaɗo hatonjinnaa e kafeede moƴƴinee o heɓa jikku moƴƴo? Si on heɓaali jikku moƴƴo, ko parce que Allah subhanahu wa taala o tagu tagaaɗo, o haawi mo, ko parce que ko kanko tigi aawi goɗɗum e makko, ko duwaa ñawndeede. Jente Qur'an, Yalla, jente Qur'an. Allah daali, "Wa nafsin wa ma sawwaha, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, qad aflaha man zakkaha, wa qad khaba man dassaha." Wa nafsin, mi woondiri e ki wonki. Wa ma sawwaha, mi woondiri e on taguɗo ki wonki. Par l'homme et celui qui l'a façonné. Par l'âme et celui qui l'a façonné, celui qui l'a créé. Wa nafsin, oɗo aaya woni bi maana, woni noyau. C'est-à-dire mawdu men on ko wonɗen yewtude fii mum ko husnul khalq, kun ko oɗo aaya woni ƴi'al mum ngal. Ko faami oɗo aaya, on faami mawdu o. Wa nafsin, mi woondiri e ki wonki. Wa ma sawwaha, mi woondiri e on taguɗo ki wonki. Wa nafsin, mi woondiri e neɗɗo on. Wa ma sawwaha, mi woondiri e taguɗo neɗɗo on kadi. Fa alhamaha, o aawi e makko, O jooraha, jooral bonki makko, wa taqwaha, e kulol makko Allah. Qad aflaha, gomɗii malaama, man zakkaha, al-ha'u ta'udu ila nafs. Malaama on laɓɓinɗo wonkii mun kin. Wa qad khaba, gomɗii perdi, man dassaha, on aawuɗo wonkii mun kin e ko boni. Ko fii honɗum waɗi si Allah daali, "Kaddabat Samuudu bi taqwaha"? Fii honɗum, pourquoi, ko lien honɗum woni hakkunde ɗum ɗon e ɗum ɗa? Enen, ɓiɗɗo Aadama on, enen, jante moƴƴa. No e me'en goɗɗum ko tawata ko faalaa ko jawdi, no ndi heɓori on. Tawi kadi ɗum kadi ko woni e men ko faalaa jawdi kon haarataa ndi kadi heɓotaako haa ɗum ko woni e men ko yiɗi jawdi kon ndi heɓoo haa wi'a haarii fowtike. No e men ko wi'i ko rewɓe faalaa, wonɓe woo no heɓori woo haarataa kadi. No e men goɗɗum no aawaa e men wi'i ko laamu faalaa. Hay si aduna ɗon fof maayay ko laamu, ɗum no e makko ko prêt. No aawaa e men ko wi'etee ko teddungal faalaa, o wi'e ɓuri am alaa, miɗo ɓuri fof, ɗum no e men. Ɗum hino e men, hino tafaa e men. Nelaaɗo sa maaki e hadis maɓɓe, wo si neɗɗo no marnoo e ayɓe, ayɓe ɗiɗi, ayɓe ɗiɗi kaŋŋe, wo haray mo faalaa tampere. Wo haray mo faalaa tampere. Ɓe maaki, ɓiɗɗo Aadama haarii wo, ñande o wallinaa ka gaburu makko, leydi naataa ka hunnduko waɗaa haa heewi tappaa. Wo ko nden ñande o haarata. Enne, kono ngu mbuɗaani wawɗo nii. Ɗo ngaddi o no hulɓini. No hulɓini koy. Ko nii ɗum no e men. Fa alhamaha fujuraha. Hino e men. Si ɗum lootaaka, si ɗum fewnaaka, jikku moƴƴo heɓii, adda wonataa e jam. Ndaari Hitler. Hitler ko faalanoo, ko yo wonu ko tedduɗo, ko yo fewju e hoore aduna o. Kanko o wi'i wo waɗee ko o haɗi o addi. Ko ɗum Hitler faalanoo. O créé guerre mo million 60 bani Aadama maayi. Fii ɗum ko faalaa. 60 millions maayi. O moƴƴini ka o duɗa yimɓe ɓe o felli wi'unooɓe ɓen no ɓuri mo leñol makko ngol teddude, no ɓuri mo wonugol ko juif ɓe, ɓe ngal Yahuuda ɓe, ɓen no ko moƴƴinanɓe ka o duɗa ɓe. Ɓen no yo juuɗe ɗon, ɓe annda, naa men enen, leñi amen ɗin naa gote. Allah daali, "Kaddabat Samuudu bi taghwaaha, idh inba'atha ashqaaha. Fa qaala lahum rasuulullaahi naaqatallaahi wa suqyaaha, fa kaddabuuhu fa aqaruuha, fa damdama alayhim rabbuhum bi dhanbihim fa sawwaaha, wa laa yakhaafu uqbaaha." Nde Allah subhanahu wa ta'ala yewtunoo fii ndeeraaku ɓiɗɗo Aadama ɓe, e bewre makko nden, ɓay o tafaaki, o feewaa, o jonni misal pays udditɗo ton, no mari usine ji mun ɗin, institution républicaine ɗin no fonctionnude, agriculture ko normal, guerre alaa, no udditi ton. Sabu bewre maɓɓe, bewre wonkiiji maɓɓe ɗin, tonkaare maɓɓe. Sabu piiji ɗiɗi pet, ɓe anni teddungal mawngal ngal Allah okki goɗɗo e maɓɓe, mo ɓe anndunoo fewndo leydi mum jomba artaade. Hari suka no ɗon no wi'ee Saalihu. Suka no e maɓɓe wi'eteeɗo Saalihu, mo Allah subhanahu wa ta'ala suɓii waɗi annabi, teddiniri mo annabaaku mum, neli mo yo yottin e maɓɓe. Ɓe wi'i wondema on, hiɓe anndi mo, ɓe anndi fewndo neene makko jombaa, ɓe anndi mo. Waawataa wonde ɓe yawaama. Ɗum ko yawre. A ulqiya dhikru alayhi min baynina. Bal huwa kadhabun ashir. On nanii ko wonkii tagaaɗo e regilaami ko. A ulqiya dhikru alayhi min baynina, bal huwa kadhabun ashir. Ɓe wi'i, menen e baseeji amen, menen e dambe amen, menen e gese amen, e dingiraaji amen nayi, e teddungal amen, e ko wayaaka, ko Saalihu o wonata annabi. A ulqiya dhikru alayhi min baynina. Bal huwa kadhabun ashir. O fenay. Ɗum wata masude, ɓe jaɓata ɓe jawre. Ɓe anndi ɗo ɓe o jommaana ɗo. O waɗataɓe ko ɓe anndaa. Tawi ko sifa ɓe. Tawi ko sifa ɓe. A ulqiya dhikru alayhi min baynina, bal huwa kadhabun ashir. Kono Qur'aana wi, saya'lamuna ghadan manil kadhabul ashir. Tawi ko ɗum ɗon woni numéro 1. Ko metti ɓe. Numéro 2, ko kamɓe darii wi'i wondema yo hollu ɓe preuve ko holli wondema ko annabaajo. Ɓe wi'i ɗum. Ko ɗum holli ko annabi, ɓe d'accord, ɓe sali. Mi seede ko mi annabi, nde fetere ɗo, ngelooba yalta e nde fetere jooni. Fetere noon, nde waɗi pansande fetti, ngelooba, fulɓe labbe ne yalti. No wi'i ko mi annabi. Jooni noon, ba ngelooba noon woni mu'jiza makko on, miracle makko, miracle annabaaku makko ngun. Ɓe darii, ɓe añi ngelooba ba. Ɓe piya ba, ɓe raɗoo ba. Tawi saare nde fof ko jaagol gooto. Si ngelooba ba yehi yaltol, ɓe fiɗa ba, ɓe raɗoo ba. Woni problème ji ɓe wullitoo. Ngelooba ma doni ni jaagol ngol. Ngelooba ma waɗi ni, wattitini ni. On sey Allah wi'i, yo Annabi Saalihu yeeto ɓe jooni, yo ɓe sendu yaltol ngol. On anndi ko mi fuɗɗori yewtere nde, min so detti kadi moƴƴa, on faami, on tawi donni e ɓenni. Si Allah arsikii la wongol développugol temo ko haaliri non. Allah arsikii on kono kadi faamugol ɗum no woodi. Allah subhanahu wa ta'ala wi'i jooni yo ɓe sendu. Anndi ko fii o tagaaɗo, hannde ina yewti fii husnul khuluq, moƴƴugol jikku. Tagaaɗo si jikku o moƴƴaani fof o kullii. Ay sendani ma. Jooni noon Annabi Saalihu wi'i, ha, jooma am wi'i jaagol ngol, ɓay ngelooba man no lorrude o, jooni ko no sendu yaltol ngol. Hannde, aron wuppo, lootoɗon, yaron, ƴoogon ndiyan ɗan gollirton ɗon janngo. Janngo ngelooba man ara yara. Faɗɗi janngo, onon faɗɗiti janngo ngelooba man, ɗon haray gere waali, ɓe haldi ɗum haa ɓe fotti. Yiyee ɗo bani Aadama mo feewaa, bani Aadama bewɗo mo tawata hay muññude haray ko ɗum. Ngelooba man kañum teddini, respecti jaggi. Mba anndi si mba yahii e tele, e talaata mba hakkiltaako kam. Ngelooba muññude kañum jaggi. Tagaaɗo fof kala fof mo feewa, mo jikku mum moƴƴaa, kañum ronki ɓurdude ahadi e fojjaade. Allah daali, "Wa nabbi'hum anna al-ma'a qismatun baynahum kullu shirbin muhtadar." Ngelooba ba respecti. Ɓe dari, sabu ko wonkiiji maɓɓe ɗi pewi ko, sabu ko ɗi lootaaka ko, sabu ko ɗi laɓɓinaaka ko, ɓe inni ɗum ko yawde. Minen min ngelooba men sennda ndiyam, awa Saalihu yalike men. Ɓe inni, sa nani en senndi ndiyam ma wuuru, taƴƴiɗen ma. Ɓe jooɗi ɗo waɗi réunion, ɓe haaldi, ɓe waɗi ngelooba. Sukaaɓe, si ɓe nder gaa, yo ɓe ƴettu o papier o moƴƴa. Ɓe konko no waɗanta en ɗum. No, kaali no ɗo. Anndi. Kala communauté ara fuɗɗaano ɗo ɗo. Ɗum waɗi men, grand dos no ɗo. Kaari ko, kaari gaynaa en ɗum. On, kanko bay ko wutto, huɓɓo hunko. Ñaamo ko babaka. Ɗum noon gaynaa en ɗum, tan ɗum naani. Ɓe yewtidi e makko ɗon, ko ɗum ɗon ɗum, na warno maake o, ɗo ɗe fanko. En gayni. Ɓe dari, ɓe immini mo, yehi o waɗi ngelooba. Nde annabaajo Allah malaa. O aroyi o tawi ngelooba ngon maayi, o inni o wariino ɓe inni. O wi'i ene, ɓay ɗum soppiima ba haa tuno, ɓe wi'i hii, wo laabi jelu, wo laabi tati, ko balɗe tati ɗum tati ɗum wonnaa ɗum e leydi mon. Fini pour vous. Ɗi balɗe tati luttani on ngurndan onon e leydi mon ndi fof, fini tan ni. Halko ko woni. Ñallal aranal ngal henndu wifi. Mo kala yeeso mum rawniri wa kaydiiri daneeri, wa berkaaɗe. On tigi ara ɗum ka teddugal tawa yeeso mum rawniri. Ko ɗum woni. O doga heen, o yalta, lannda ko goɗɗo, so tawi ko ɗum o yii ko, so tawi ko ɗum woni. Tan o fotta e on kala dogude ara wiya, yeeso am ko nii wayi. Ñallal ɗimmal ngal, henndu wifi geece maɓɓe ɗe wonjiri wa ƴiiƴam. Ñallal tammal ngal geece ɗen ɓawliri wa ndaha. Nden ñande Allah subhanahu wa ta'ala halki. Fof maɓɓe ɓe nani. Ko fii honɗum, ko li'e ngon mo woni oo ɗoo qissa. E wa nafsin wa ma sawwaha, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Qad aflaha man zakkaha. Ndaare sabu aaden ɗiɗi ɗin gañaneeji e dow ngol hoore ɗum bewre waɗi haa pays fitta. Donc, ɗum waɗi si Qur'aana wi'i, no wonirɗen non e ko woni e men kon, no haa ɗum jinni e looteede, e changeede, moƴƴineede. Wa nafsin wa ma sawwaha, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, qad aflaha man zakkaha. Wonɗii maama on laɓɓinɗo wonkii mun kin. Wonaa Palmolive e shampoing laɓɓinta wonkii kin. Ko diina kan arata transforma en, moƴƴina jikkuuji men ɗin, wonen moƴƴuɓe, wonen yurmeteeɓe, wonen neetiiɓe, wonen tippitiiɓe, wonen okkooɓe, wonen ɓe yennataa, wonen ɓe piyataa, wonen ɓe wujjataa, wonen ɓe tooñataa, wonen ɓe janfotaa. Si ɗii se wonii ɗum ɗoo, en wonii yimɓe ɓen, on say no waawi en wuurde. Si en wonaali ɗum ɗoo, ñaamindiren. Ñaamindiren e fuu meɗen. Janfondiren. Ƴettaa buuɗi maa ɗi yahaa tawaa musiɗɗo maa julɗo. Ko onon juulidi subaa o, o halwini ka maakiti. An kadi halwinɗaa ka golle maa, tawoyaa on mo juuliduɗaa subaka. Ko buuseejo mo peesude teewu, mo peesude teewu, tawa soodaa kilo 3 e junngo makko, yahaa peesitoyoɗaa, tawa ko kilo 2 e feccere. Julɗo mo juuliduɗaa subaa on ñaamiima 50 grammes. O ñaamiima 50 grammes. Ko parce que jikku on moƴƴaali. Kanko kadi mbaɗo 500 grammes. Kanko kadi o immoyo, o ara, o tawe. O tawe na yeeyde nebban nayi. Hara ko ɗaɓɓi, ko tiwi beel, mo wonanaaki ɗum fof no nanndi, jillindiri e nebban nayi ɗam.